tawa ko haala sihhatil mar'ati, ko e hoore ko alhaali fewndo cellal sonnaajo, nawde makko nawnaare addata ɗan goy, ko e fewndo cellal, min gayri sababi wiladatin, wona hara ɗan yalta hara wona sabu jibingol fes. Ka defte fiqi goɗɗe goo ɓe ɓeyday, wala ftidadin, tawa kadi na itteede wudere futu. Ɓa ƴiƴan no yalta e sonnaajo si tawi wudere futu makko ittaama. Hara na ɗan ɗon kadi, ɗan ɗon wiyataake ko ƴiƴan fiilayeeru. Si ko ƴiƴan jibingol, ɗan ɗon wiyataake ko ƴiƴan fiilayeeru. Si ko ƴiƴan yaltirɗan sabu nawnaare, ɗan ɗon wiyataake ƴiƴan fiilayeeru. Ko ɗum wasi o addi ɗo qayduuji, o inni haala sihhatil mar'ati. Fewndo ka o selli ɗon. Si tawi ko sabu nawnaare yaltini ɗan, hara na ƴiƴan fiilayeeru. O wi min gayri sababi wiladatin, hara kadi wona sabu jibingol. Ƴiƴan yaltojan sabu jibingol ɗan, ɗan ko feere jan, ɗan ɗon ko nifaas wiyete, wona hayd. Ko ɗan ɗo wiyete ƴiƴan fiilayeeru. O wi wan nifaasu, ko wiyete noon ƴiƴan ɓesungo, tokolo wiyata ƴiƴan ɓesungo. No wiye ƴiƴan jibingol. Ɗan kadi, damun yakhruju min al mar'ati inda al wiladati. Ko ƴiƴan yalta ɗan e sonnaajo fewndo jibingol. Fewndo ka o jibini ɗon, ɓorde ka boobon fuɗɗi yaltude. Ƴiƴan ko heewi kon ɗan yalta e sonnaajo on ɗon haa e balɗe. Ɗon kadi ɓe serti balɗe jelu, sonnaajo on yiyata ƴiƴam ɓaawo jibinde. Woɓɓe noon a yontere, woɓɓe jonte ɗiɗi, woɓɓe jonte tati, woɓɓe lewru, woɓɓe ɓura. Woɓɓe no wi'i nifaas on ko boobo on wiyetee nifaas. Woɓɓe wi'i ko ƴiiƴam ɗam wiyetee nifaas. Si tawi o jibini jooni, ƴiiƴam yaltaali e makko few, no waɗa? Iɓe windi wonde sonnaaɓe goo, al akrad, sonnaaɓe kurdiyenɓe ɓen, woɓɓe ni no woodi e maɓɓe leñol toon jibinooɓe, hara ƴiiƴam yaltaali e mum fes. Si tawi ko noon wayi, o jibini ƴiiƴam yaltaali e makko, hara no waɗɗi mo lootagol, wano lonngal lootortee noon. Woɓɓe ni, hii, so en wi'i nifaas on ko boobo on, haray no waɗɗii mo. So en wi'i nifaas on ko ƴiiƴam ɗam, haray waɗɗaaki mo lootagol. Kono ko woni rentagol ngol ko yo looto. No wayi wo, no wayi. Si tawi boobo yalti e makko, hay si ko opération césarienne, haray mo haani lootaade. Ko woni si tawi ƴiiƴam ɗam yaltaali, ma ɗam yalti hay si ko ñande o jibini ɗon ɗam taƴi, ko yo, ka ɗam taƴi wo, ko yo looto fuɗɗo juulude. Haray sonnaaɓe goo no sikka si na tuma balɗe 40 timmi, hay so laaɓi, ko be o habbo haa tuma balɗe 40 ɗen timmi, o so fuɗɗo juulude. La, ko ƴiiƴam ɗam haɗuno mo juulugol ngol. Al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Ñaawoore yaaday e sabu mum on. Si sabu on ari, ñaawoore nden ari. Si sabu on araali, ñaawoore nden arata. So ƴiiƴam ɗam ari, yo accu juulugol. Si ɗam taƴi, yo fuɗɗo juulugol. Fewndo wo fewndo. O wi al mas'alatul ula, mas'ala arano on e dambugal ngal ɗo, bidayatu waqtil haydi wa nihayatuhu. Ko fuɗɗagol waqtu fiilayeeru ndun e hattoyde mum. Maanaa ko wa duuɓi jelu jiwo heɓata ƴiiƴam yalta e makko, inne ɗam ɗo ko ƴiiƴam fiilayeeru. Ko haa honto kadi on tigi yahata e duuɓi capanɗe jelu, hewta tawa yeeso toon, si o yi'oyi ƴiiƴam kontataake ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗum no woodi? Ko ɗum o faalaa yewtude ɗo. O wi'i, "La hayda qabla tamami tis'i sinina." Fiilayeeru alaa e sonnaajo ado o heɓude duuɓi 9. Maanaa jiwu kun timminaali duuɓi 9, si ƴiiƴam yalti e makkum, ka farji makko, hare ɗan ɗon ko goɗɗum goo ɗan wi'etee, kono naa fiilayeeru. Ɗan ƴetta ñaawre fiilayeeru few. Duuɓi 8, o yi'i ƴiiƴam, tawi wi'ɗan ko ƴiiƴam farilla. Wi'en ko ƴiiƴam ñaw, kisan, ƴetten muna ɓen ka labtaane, yo ɓe ndaaru ko honɗum waɗi. Kono dow na ƴiiƴam fiilayeeru, telen ka sharia. Mi anndaa telen ka médecine si tawi ɗum no waawi wonde. Kono sharia on kañum ko happi ko ɓurde duuɓi 9 ko ɗon fuɗɗoto. O wi, "Li annahu lam yathbut fil wujudi limra'atin haydun qabla dhalik." Wo sabuna tabitaali e woode gongol sonnaajo o heɓa fiilayeeru ada ɗum ɗon. Ɓer ko anndi kon kanko, enen ko annduɗen kon, sonnaajo, jiwo, ado heɓude duuɓi 9, o yi'a règle ji makko ɗin, ɓe wi ɗum, ɗum tabitaali. Si tawi tabitaali, haray alaa. Wa qad ruwiya an Aishata radiyallahu anha, ittama e nene men Aisha, yo Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fof, e sahabiyatu fof, annaha qalat, wonde o maaki, "Idha balagatil jariyatu tis'a sinina fa hiya imra'atun." Si tawi jiwun hewti duuɓi 9, haray o woni debbo. Mana woni imra'atun, woni debbo, hande kadi wiyataake jiwun. No firira ngol konngol makko ɗo, wonde ɓorde ɗon haray no waawi ka o yi'a ƴiiƴam. O wi kadi, "Wala hayda ba'da 50 sanatin." Ba'da 50 sanatin, o 50 sanatan fil ghalibi ala sahih. Wo fiilayeeru ala kadi kontataake ko fiilayeeru si sonnaajo on heɓi duuɓi 50, o wi ko ɓuri heewde kon, o wi ko ngol konngol ɗon ɓuri sellude, na ngol ɓuri sellude few. Ko ɓuri sellude kon, ko alaa ka hatti. Fannin himo iwde ƴiiƴam, tawi ƴiiƴam ɗam no jogii mbaadi fiilayeeru, hay so heɓi duuɓi 70, hay so heɓi 80, kontete ko fiilayeeru. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon e sonnaaɓe ɓen, so on tigi heɓi ɓurde 50 haa 55 haa 60, ko heewi kon haray o acciri ni fiilagol. Ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. Kono sen farli jooni o heɓi duuɓi 65, o yi'i ƴiiƴam sifa règle ji makko ɗin net, alaa ko sendi. Ko honɗum konten ɗan ƴiiƴam ɗon? Kanko ɗo e konngol makko ngol ɗan ɗon ko en wiɗen ko ƴiiƴam ñaw. Ɗan haɗata mo juulugol ma hoorugol ma yiidugol e moodi muɗum, ma acciteede hara no wondi e majjam. Ko selli kon ko kontete ko ƴiiƴam ñaw. Ɓay tun hiɗan jogii sifaaji, ko on, ko sifaaji, ko ƴiiƴam fiilayeeru. Ɓay tun hiɗan jogii sifaaji ƴiiƴam fiilayeeru. Ko kontete ko ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗum waɗi fayda karamoko ɓen ɗo, mo bee ko woni ka mum kon, ko yii kon, ko e ɗum woni mahude ñaawooje ɗe. Ɓay na hadis ari. Hadis araali holli ko ɓuri, ko haa honto o hewtata tawa yeeso ton, so o yii ƴiiƴam nan kontataake fiilayeeru. Hadis o wolaali fii mum. Naa ka fuɗɗoode, naa ka hattirde. Heddi ko tinnaare karamoko ɓen. Wa qad ruwiya an Aishata, fillaama nene men Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, "Idha balagatil mar'atu 50 sanatan kharajat min haddil haydi." O wi kanko nene men Aisha, o fillaama makko o maaki, si sonnaajo heɓi duuɓi 50, haray o yalti e keerol fiilayeeru. Ɗum ɗo ko non o yiiri kanko. Gasa fewndo maɓɓe, ko non, hari sonnaajo yiyata fiilayeeru ɓaawo duuɓi 50. Wiɗen yi'ooɓe ɓen ɓaawo duuɓi 50 ko seeɗaaɓe. Kono no woodi. No woodi hay fewndo ɗo, no woodi. Miɗo anndi min tigi, miɗo anndi sonnaaɓe heɓɓe duuɓi 50, hiɓe yiide fiilayeeru maɓɓe ndu. Ɗum ɗo on 50 on no ɗuuɗi. Ko si woni 60 haa 65, ɗon yi'oyooɓe ɗon ƴiiƴam, ɗum ɗon haray ko naadir, ko fanɗi moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Almasalatu thaniyatu, masala ɗimmo on, aqallu muddatil haydi wa aktharuha. Ko ɓuri fanɗude kon e dumunne ƴiiƴam fiilayeeru, e ko ɓuri ɗuuɗude kon dumunne ƴiiƴam fiilayeeru. O wi, "As-sahihu, ko selli kon, annahu la hadda li aqallihi wala li aktharihi." Ko ɓuri sellude kon, dottoode alaa, keerol alaa, ko ɓuri fanɗude kon ko ƴiiƴam fiilayeeru wondata e sonnaajo kon. Wi'en ko beru ɗum ɗo, ɗan yaltata ko balɗe beru ɗum ɗo, wi'e ɗan woni ko ƴiiƴam fiilayeeru. Maa wi'e ko a ɗum ɗo ko, ka hattata ɗon ko ɗum ɗo, ko balɗe wona ɗum ɗo. Wa innama yurja'u fihi ila al-aadati wal urfi, o ko yiltete e muɗum ko aada on e mbowka kan ko woowa kon. Ɗen anndi karamokooɓe ɓe yeddondiri, woɓɓe no happi ko ɓuri fanɗude kon e ƴiiƴam ko sonnaajo yi'ata kon, si konte wonde ko fiilayeeru. Imam Malik kanko, o wi ka dambugal fii laaɓal ɗo, ƴiiƴam fiilayeeru alaa ko happa, hay si ko sintere wootere, sinte e sonnaajo on, ɗum ɗon kontete ko fiilayeeru. Ka laaɓal ga, ka dewal. Si woni sonnaajo on no hoori, woni haa e nder ñallal ngal, tun cintun ni ɓasi yalti e makko, ƴiiƴam. Ngal ñallal ɗon ngal boni. Kontaama o fiilike. Hay si ko kun cintun pet, accira non hannde kadi. No waɗɗi mo yo looto longal, si tawi mo hoorno hara korka kan boni. Kono si ko ka edda to, ɗon kontataake. Si tawi jooni hara mo accitano, woodi man kono acciti mo, jooni ko o kontoowo ƴiiƴe ɗen. Beru cintun tun ari e makko. O yi o tawi hi pellet ko ƴiiƴan ni. Ɗon o kontata fiilayeeru. Ono no hawni ga kontere to kontataake. En tout cas, ko noon ka madhab Imam Malik, ko noon kamɓe ɓe ƴettiri. Imamu Ahmad e Imamu Shafi'i, kamɓe ɓe inni ko ɓuri fanɗude kon ƴiiƴan ko arata e sonnaajo, konte ko fiilayeeru kon, ko 24 heures. Si ɗan ari e makko e nder 24 heures fow, haray ɗan ɗon ɗan kontaama ko fiilayeeru. Si tawi ɗan ari ñallal tun, ɓorde bimbi haa kiikiiɗe ɗan arde e makko. Woni kiikiiɗe tun ɗan acciti, o laaɓi hannde kadi fes. Ɗan ɗon ƴiiƴan ka maɓɓe ɗan kontataake fiilayeeru. Konte ko ƴiiƴan ñawu. Ɗon naami. Abu Hanifa ɓuri woɗɗitaade. Abu Hanifa inni ko bee balɗe tati. Tanki timmaali balɗe tati, kontataake ƴiiƴan fiilayeeru. Ko wiɗen kon mo bee ɗo ko mahi, ko e sonnaaɓe ɓe wuuridi ɓen. Kono ɗon ko konngol Imam Malik ngol ɓuri jogaade doole, ko wonde ko ɓuri fanɗude kon kontataake. Alaa happaaka wi'gol ko balɗe haa saabakaare. Si tawi tun ɗan ari e makko, o ndaari o tawi pellet, ɗum ɗo ko mbaadi ƴiiƴam fiilayeeru tigi, tigi, tigi ni. Ko fewndo ka o woowi yiide ɗon, ko ko o woowi yiide kon kadi o yii. Hay si ko e leere gooto o yii, kontete ɗum ɗon ko fiilayeeru. Amma ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ƴiiƴam yaltata e sonnaajo, wi'en ɗum ɗon ko ƴiiƴam fiilayeeru, ɗon kadi ɓe yeddondiri. Ko selli kon ɗon kadi happaaka. Woɓɓe goo, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko yaari ko balɗe 15. Si tawi woni ƴiiƴam ɗan kontini haa timmi balɗe 15, si ɗan feƴƴoyi yeeso ton, ko yo looto, o fuɗɗo juulude. Sabu Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakuno sonnaaɓe ɓen, o maaki, "Mi yi'aali ɗuytiiɓe diina, ɗuyti haqqille, waawi yiltinirde haqqil gorko jogiiɗo faamu hewti goɗɗo e mon, onon ɓe sonnaaɓe." Sonnaaɓe en peepelen ni, yo, meɗen ɗuyti diina, meɗen ɗuyti haqqille, hono ɗum woniri? O inni pellet, si ɗon waawi deturnugol haqqille gorko moolanaaɗo, hay si ko chef de l'État, kono non on ɗuyti haqqille, on ɗuyti diina. O wi ene, wona seedeeɓe mon ɗiɗo fotata e seede gorko gooto? Ɓe inni, ko noon de sharia on warde. O wi, "A ɗum ko ɗuytagol haqqille." Tawde yejjutugol ngol no ɗuuɗi. ka on tigi haddi firti, o hadditi wo kadi haray ko haldano kon kadi yo fuɗɗite. O wi wona goɗɗo e mon jooɗoto feccere ngurdam muɗum, haray ala rewde Allah. Ko fandi ɗo, yani haray o ala juulude. Ɓe wi ɗon kadi ko non woni. O wiya ko ɗuytare diina non. Bi mana ɗo ɗuytare diina nden ka golle. Kono na ka joddi, joddi ɗin ɗuytaki. Ɓe ƴetti ɗon ɓeyni joni, awa lewru ndun ko balɗe 30. Idan so tawi feccere nden, o ƴorto feccere nden, awa ko hattata ko ha feccere. Si wono yeeso ton haray naatoy e ka dewe, ka o juulata ɗon, ɗon ko yo juulu. Ko woni ko selli ɗon kon ko wowlu ɗo ko ɓuri ɗuɗude kon, ko ɓuri fanɗude kon happaka. Ɗo ko yilti ko aada on. Joni, sonnaɓe, ko imma ko wonɗo e fuɗɗade yiide ƴiƴam, ma wowɗo. Si ko wowɗo, ɗayre mo andi ko balɗe jelu, ɗan arata. Innen wowti joni ko balɗe jeego, jeego, jeego. Lewru be lewru, o yi'ay balɗe jeego ƴiƴam. Si aroyi e lewru goo, perturbation ari. Jiiɓodiri ɗan feƴƴi, balɗe jeego ari, ɗan continue. Ɗo ko imma, ɗan change couleur, change mbaadi, ɗan ƴetta noone goo. Ɗo alhamdulillahi, haray ka balɗe jeego, ko ɗon woni keerol ngol, yo looto fuɗɗo juulde. O anndi ɗan ɗa, e ɗan ɗa ɓay ɗan jogaaki mbaadi wootiri, kadi woni ka aada makko on timmi, haray ñaawore nden sertay hannde kadi, yo looto juula. Ma ɗan feƴƴa balɗe jeego, ɗan kontina e même couleur, même odeur. Tawa haa jooni ko sifaaji ɗama ƴiiƴam wonno ɗan e nder balɗe jeego ɗen, ko on sifa ɗon hay huunde ko changé ala. Taw si o mahoto ɓay aada on timmi, jooni yo looto o juula tun hannde kadi, kaa yo accu ɗon haa ka balɗe 15. E nder ɗon ka feƴƴi balɗe jeego ɗon, si couleur change ke, ka couleur change wo ɗon kan no annda haray ko yo hattin ɗon, o looto fuɗɗo juulude. Kono si couleur change ali, ɓeyni yo yaw haa balɗe 15 wota o feƴƴu ɗon de. Kamɓe wi ɓe jooni haray ko ɓuri ɗuuɗude kon ko balɗe 15. E konngol ɓurngol sellude ngol ko yo konti. Kono si tawi ko wowɗo, si timmi balɗe jeego, ko ɗon hattata. Yo looto juula. Tayib, jooni, innen ndu lewru ɗo feƴƴi wonoyi balɗe jeetati. Innen jooni, ɓay woni ñande jeɗɗi on, wiɗen yo looto juula. O looti, o juuli. Ñande jeetati kadi ɗan ari. Ñande jeenayi kadi ɗan ari. Fo himo juulude e majjam. Ɗan taƴi ñande jeenayi. On anndi balɗe tati ɓeydike e hoore aada makko on. Ndu lewru ɗo yo marku, yo remarku ɗum ɗo moƴƴi. Yo windu ha ndu lewru an ɗo, ƴiiƴan ɗan feƴƴi e hoore aada ko mi wowno yiide kon balɗe tati. O habbo lewru aroru ndu. Si ndu lewru aroru kadi fahin ɗan kontini ha balɗe jeenayi. Ɗan taƴoy fewndo. En wi ɗon kadi, ka woni balɗe jeego yo looto. Jeɗɗi, jeetati e jeenayi himo juuldude e ƴiiƴan ɗan. Kono ñande jeenayi tun ɗan acci. Na woni lebbi ɗiɗi? Tawi habboɗen tammuru ndu. Si tammuru ndun kadi ari waɗiroyi non, jooni yo o aada makko balɗe jeego yo hay ko on ɗon jooni. O anndi jooni aada on dirti. Jooni aada makko yo ƴettu aada makko ko balɗe jeenayi. Hiɗan ɓeydo. Ko wonno kadi ɗan ɗuyto. No ara jooni hari ko balɗe jeego, ara balɗe nayi tun ɗan kuppa. Yo looto juula. Si woni ɗon lebbi tati, lebbi nayi, yaari non, o anndi jooni aada makko iwi balɗe jeego, arti balɗe nayi. Ɗum ɗo ko wowɗo. Si tawi noon ko e fuɗɗagol, jiwum wonko e fuɗɗaade yiri ƴiiƴam, ƴiiƴam laawol aranol hino, no himo yiwde ƴiiƴam. Yaha haa balɗe 15, hara ɗan taƴaali. Jumhuur en no yaari wonde, si timmi balɗe 15, yo looto juula. Naam, si tawi yahi haa balɗe 15, Allah waɗi ka couleur on change wo, si couleur on ar changugol, haray ka change iwti wonde mbaadi ko wowno arde kon wo yo looto juula. Tawi si tawi non changeali, ko selli kon yo jokku ɗon tawo fannin timmaali lewru. Yo jokku. Ɓay tun ko mbaadi wootiri, no ɗan fuɗɗorno non, ko no ɗan jokkondiri haa jooni, haa tuma ɗan taƴi wo. Si ɗo e timmude lewru. Si feƴƴoyi ton haray, on anndi o fuɗɗodu e ƴiiƴan fiilayeeru ndun, e ƴiiƴan ñaw jillondiri. Ko mettiri fii anndugol senndirgol hakkunde ɗe ƴiiƴe. Ƴiiƴan ñaw ɗan, won sonsagol ngol, e ƴiiƴan fiilayeeru ndun, fow e ɓunndu ndun no ɓattondiri, ka iwata ton nder. Kono serti, se ɗanɗa ko ɗaɗol woni e fettude ƴiiƴan ñaw ɗan. Ɗanɗa no ko ƴiiƴan ɗan Allah waɗi, ɗan ɓanndu ndun woni e produisude. Kono ka yaltugol, kono ko ngoɗɗa hen woni e yaltirde. Ɗum ɗon ɗan sendondirta, puisque ɓi kala ɗo ko ɗo tubbiri, ɗo ko ɗo tubbiri, kono ɓay yaltirgal ngal ko gootal. Ko ɗum waɗi wonde si tawi jooni ko ƴiiƴan ñaw ɗan ɓuri ɗuuɗude, ɗan fooloya ka couleur ƴiiƴan fiilayeeru ndun. Si ko ƴiiƴan fiilayeeru ndun ɓuri ɗuuɗude, foola ƴiiƴan ñaw ɗan ka couleur. Ko ɗum addata jiɓi liɓi on, wonde tawa no wayi ni, wonde tawa no wayi ni. Idan, o ara o yewto en fil istihada, no toon ƴiiƴan, si o anndi ɗo pellet ɗum ɗo, na ƴiiƴan makko wowuɗan ɗan ni. Ko waɗi, feƴƴi ka wowno yiide ɗon, couleur on kadi change fes. Lan maaki, damul haydi, damun aswad yu'raf. Ƴiiƴan ɓalejan hiɗan annda kadi. Si ɗan wonti boɗejan coy, selbuɗan, ɗan luuɓa few, ɗan ɗo ko ƴiiƴan ñawo. Ɗo haray, ɗan ɗon haɗata mo juulugol, haɗata mo hoorugol, haɗata mo yiidugol e moodi makko. Kono jooni, si tawi aada makko on himo anndi mo, yo respectu aada on. Ko balɗe jeego wowno, ɗen ɗon kan e nder ɗen ɗon on, fanni ɗan ɗon ƴiiƴan ɗan taƴaali e nder ɗen ɗon, ɗen ɗon wona yo juulude e ƴiiƴan, wona yo hoorude e ƴiiƴan ɗan. Si tawi non ɗon feƴƴi, Allah walli mo feƴƴi ɗon tun kadi ɗan change couleur, o anndi jooni wona règle ji makko ɗin fes, jooni ko ƴiiƴan ñaw. Ɗo non aray, ko yaw yiida e docteur ɓe ɓen ka médecine. Jooni non perturbation no heɓude sonnaaɓe ɓen fewndo ɗo moƴƴi e ƴiiƴan ɗan, mi tanƴini goɗɗum ñaameteeji ɗin no tawa, goɗɗum ko ɓe woni ƴettugol ko kalata jiidi ko, ɗum kadi no tawa. Ko kalata jiidi kon, fayda nooneeji ɗin fuu. Hay lawlabo on appareil fixe mo ɓe woni fixude kon, on, hay on no créa ƴiiƴan yaltugol e makko, tawa na fewndo kaɗan haanno yaltugol ɗon, ɗan kupa kaɗan haanno yaltugol ɗon. Yani bonnay système on, système mo Allah waɗi on, e no ƴiiƴan ɗan yaltirta e makko, no ɗan taƴirta non. So o ƴetti tun ko kalata jiidi kon, on système o dérangeay. So o dérange tun, ɗan ara fewndo kaɗan haanano arde, ɗan acca fewndo kaɗan haanno arde. Ma ɗan ɓeydoɗa ko, yani, quantité arano ɗon hara ko seeɗa, lekki kin ko ƴetti kon no waawi ɓeydude quantité on. Si quantité on ɓeydike, dumunne on fanɗay. Ma fanɗina quantité on, dumunne on ɓeydo. Wala kullin no jeeya ko en woni sonjude sonnaaɓe ɓen kon fewndo ɗo. Tawa ɗan ara seeɗa, ɗan acca, ɗan ara seeɗa, ɗan ala e arde moƴƴi, ɗan ala e accude. Wonde ɗum no yaha woɓɓe goo lewru, woɓɓe goo ɓuri lewru. Ɗan ara hannde, ɗan acca janngo. Ma ɗan ara seeɗa, ɗan taƴa. Wona kadi seeɗa ara, kara ko cintoy ni seeɗa ni, tawa ko batte. Tawa ko honɗum waɗi ɗum? Ko lekki ko o ƴetti kon fii wota o heɓu. Ko ɗum ɗon ukkondiri, o bonni système o. Si tawi ko non wayi, o anndi jooni o, yani ko système o boni, jooni yo ƴettu aada ko wowno fiilaade kon, aada ɗum ɗon waɗde heɓude mo. O respecta ɗum ɗon tun, ka ɗum ɗon ari beruɗen ɗon balɗe, o acca juulugol e hoorugol. Ka ɗen ɗon balɗe feƴƴi, yo looto, o kontina juulugol e hoorugol e ɗan ɗon. Hannde kadi ɓay système o lanni jiiɓondirde. Almasalatu thaniyatu, masala ɗimo on, ghalibul haydi, ko ɓuri ɗuuɗude kon e fiilayeeru. Wa ghalibuhu sittun aw sab'un. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e fiilayeeru ko sonnaaɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɓe fiiloto kon ko hakkunde balɗe 6, ma ɗum balɗe 7. Ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Himnata binti Jahshin, o maakanno o sonna wiyete Himna binti Jahsh, o ko ukhtu Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh ko honɗum jo Nelaaɗo? Sonnaajo makko. O wi'ani o ɗo, "Tahayyadi fi ilmi Llahi," fiilo e koddori e Allah, yani kontu fiilayru e koddori e Allah, sittata ayyamin, balɗe 6, aw sab'atan, ma balɗe 7. Summa ightasili, refti lootoɗa, wa salli, juula, 24 yawman, balɗe 24. Si tawi ko 6 on ƴettuɗa, aw 23 yawman, ma ɗum lootoɗa, juula e nder balɗe 23, si ko balɗe 7 ɗen ƴettirɗa. Kama yahidu nisa'u, wano sonnaaɓe fiilorta non, wa yathurna, ɓe laaɓa. Li miqati haydihinna, wonande wagutuuji, fewndooji, fiilagol maɓɓe, wa tuhurihinna, e laaɓal maɓɓe. Jooni, ñembu sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko anndaa kon, e nder lewru ndun ko ɓe yi'ata ko balɗe 6 ma balɗe 7. Jooni an kadi waɗir non. O ɗo sonnaajo, o ar o wulliti, o wi Nelaaɗo, "Min, ƴiiƴan no yalta e an tun, taƴata fes." Nelaaɗo maakani mo, "Jooni accu mi yeeto ma no gerda, waɗa kottolum, waɗa ɗum ɗo." O inni, "Innama asijju sajjan." Ƴiiƴan no yalta tun, no yuppo tun, no yuppo. No ɓuri kon ko wiyata ɗo. O inni an ko ɓay intabaqa alayha dam. Ƴiiƴan na jokkondiri tun, lebbi, lebbi, fayda. Hitan nden fof hiɗan arde makko. Nelaaɗo maaki jooni. Ko Allahu on tun andi ko fewndo honde e nder lewru ndun ƴiiƴan wonɗan e yaltude ɗan woni ƴiiƴan fiilayeeru. No annda kan ƴiiƴan go'o, ɗan ɗon ko ƴiiƴan fiilayeeru. Kono na jillondiri e ƴiiƴan ñaw. Jokkondiri tun. Jooni, e koddori e Allah, ƴettu tun jooni e nder lewru ndun balɗe 6. Ɗen ɗon wota juulu e majje, wota hoore e majje. Hottoɗa. Ɗon kadi hawra e koddori e Allah, hara ko fewndo ɗon ƴiiƴan ɗan woni ma. Ko ɗum ɗon waawuɗa. Ɓaawa waɗi senindirgol. O ɗo ko mo ƴiiƴan woni e yaltude e muɗum no jokkondiri, kono couleur majjan on changeali few. Jokkondiri tun, jokkondiri tun. No gasa haray o yejjitino kadi aada makko on. Si tawi on tigi yejjiti aada mum o, ma o alano aada, ko ƴiiƴan koye fuɗɗagol woni. Ɗan continue, ɗan changea couleur few. Ɗan jokkondiri tun, tun, tun. Ɗum ara e lewru be lewru, yo suɓan hoore makko e nder lewru ndun balɗe 6. So faala ka fuɗɗode mayru, ƴetta 1 mayru ha ñande 6, ɗo o jooɗo ara o juulaali. O hooraali si ko fewndo korka. O yiidaali e moodi makko. Si woni ñande 6, naange muti, o looto. Ɓorto ɗon kadi. O jokka ɗon, o juula, o hoora, o yiida e moodi makko, si ko moodaaɗo, haa ndun ɗon lewru maaya. Ni ndu maayi, jooni ɗan jokkondiri, ɗan taƴaali. Lewru arono nu kadi, 1 mayru, haa 6. O jokkira non. Soit o suɓo balɗe 6, ma o suɓo balɗe 7. Woɓɓe ni suɓagol mo ɗon ngol, yo yilto e siɓɓe makko ɓen, banndiraaɓe makko ɓen. Yaayiraaɓe makko, neeniraaɓe makko to sooko, jaajiraaɓe makko. E ɓen ɗon on kam, ko balɗe jeelu ɓe ɓurta e fiilaare. Si ɓurɓe ɗuɗu ɓen ko balɗe jeego heɓi ley. Fayda alaa e maɓɓe yaho haa jeɗɗi. Yo ƴettu jeego on. Tawi buy e maɓɓe ko ɓorde jeego jeɗɗi haa dow. Ko ɓe ɓuri ɗuuɗude, yo ƴettu jeɗɗi on. Woɓɓe wi ko non ko soɓorta hakkunde jeego on e jeɗɗi on. Kono Allah sallallahu alaihi wasallam maaki yo ƴettu imma jeego ma jeɗɗi. Oɗo woni mo ƴiiƴan jokkondiri e mum, couleur majjan on seeda, aada o mara aada ma o yeggitino aada makko on kanko fes ma perti bino gila neeɓi. O jooni hara yo ƴettu lewru be lewru, o suɓo balɗe joyi. Somo faala o ƴetta ñande 10. O ƴetta 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lewru be, en tout cas, ka o ƴetti ɗon, lewru be ko fewndo ɗon. O hattini ɗo, o wi, yani, o ɗuɗɗinaali ɗo, sikka defte fiqhu, caloy no ɗuuɗi e muɗum, moƴƴi, moƴƴi non. Kono, fayda ko ari kon hadisaaji fii, ko ari kon, hadisaaji fii muɗum, ɗi ɓura hadisaaji nayi. Ko ari kon fayda fii layru fuu. Ɗum waɗi, si karama ko ɓe ɗuɗɗini haala e muɗum haa tawde aadaaji sonnaaɓe ɓen no serti, no ɓurdi, hadisaaji ko ari kon ɗuuɗa, jooni mo be, no minirno, mo be ndaari beru, ko anndi kon e sonnaaɓe ɓe wuuridi e mum ɓen, mahi ɗon tinnaare mum nden e pehe mum ɗen. Al-masala ar-rabi'a, ma yahrumu bil haydi wan nifasi. Masala nayaɓo on ɗo ko yewta en ko honɗum harmirta e sonnaajo on, fii himo fiili ma himo wonde ƴiiƴam jibingol. O wi, "Yahrumu bi sababil haydi wan nifasi umurun." No harmira sabu ƴiiƴam fiilayeeru, ma sabu ƴiiƴam jibingol, piiji hino arayɗi ɗin ɗo. Wahidi, aranun ɗum, al wat'u fil farji, no harmira sabu fiilayeeru e sabu ƴiiƴam jibingol, moodibbo debbo on yiidugol e makko e mbalndi ka farji makko, ɗum no harmi. Sonnaajo no wondi e ƴiiƴam règle ji mum ɗin. Maayi mo jibini o laaɓaali taw. A, ɗo yette sojo on ko yo muñño de. Dagaaki ka ɓe yiida few. Ka farji. Himo waawi mo noon fijirde. Fijindaaru luttundu ndun fof, kono, farji on ɗon yo accu. Woɓɓe ɗon hakkunde wudde e koppi ɗum ɗon yo accu ɗon. Yo wii mo yo waɗu federe makko nden o haddo haa moƴƴa, ɓe fija. Kono naa yo memu dey ka memataake ton. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wii, "Fa'tazilu nisaa", woɗɗitee sonnaaɓe ɓen. Ɓen togol ɓe ta folleeɓe, follagol ko accutugol on tigi potto sera. Fil mahidi, fewndo ka ɓe fiilotoo ɗon. Imma fil mahidi, nokku ka ɓe fiilorta ɗon, maa ɗum fil mahidi, zamanu ka ɓe woni fiilaade ɗon. Ɗon woɗɗiteeɓe ɗon. Wala taqrabuhunna, to on ɓatto ɓe dey, hatta yatuhurna, haa ɓe laaɓa. Haa ɓe laaɓa ɗo, ƴiiƴan nan taƴa. O wi, "Fa iza tatahharna." Si ɓe lootoyke, "Fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Ardon e maɓɓe noon ka Allah yamiri on ɗon. O addi ɗo gaaya on, o waɗi, gaaya on haa ɓe laaɓa. Yathurna, ɗo on ko laaɓal ƴiiƴan ɗan taƴugol. Kono yarli si ƴiiƴan ɗan taƴi, kanko o lootaaki. Hara yette sojo no waawi yiidugol e makko. Oye. Dagaaki haray. Ko honde o dagantoomo ko tuma o looti. Ɗum ɗo woni konngol jumhurngol. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Sonnaajo on tigi on laaɓi, ƴiiƴan nan acciti arde fes, o waɗi koton e makko, tawi ƴiiƴan alaa few. Kono o lootaaki taw. Sella moodibbo on ka ara ɗon, o woy. Abu Hanifa gooto weddi, o inni si tawi aada makko on timmi, jooni ko balɗe jeego wono yiri, ɗen balɗe jeego timmi, o laaɓi, hay so o lootaaki ɗon, moodibbo on no waawi yiidude e makko e ndaɗɗudi. Ko selli kon, ko konngol jumhurungol, Allah e fa iza tatahharna, tatahharna, ɗo ko si ɓe lootike. O yiɗi ɗon, "Fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, fa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hina nazalat. Nelaaɗo maaki ɓaawo aya ɗo cippike, o maaki, "Isna'u kulla shay'in illa nikaha." Waɗe piiji ɗin fof hakkunde mon e sonnaajo moɗon wonduɗo e ƴiiƴam fiilayeeru, si wonaa dewgal ngal. Ɗum waɗi ko ɓuri sellude kon, no sella fijirgol mo hay ka buse makko. Woɓɓe goo no wi ɗon dagaaki, ko waɗi so on tigi hewti ɗon haray ɓowri. Hein? Karan o ronkata mortorde. Kono ko selli kon, lamaaki illa nikah, si wonaa dewgal ngal, maana farji makko on, ko ɗum ɗon, ɗum on tigi rentoto. Ko lutti kon no dagi. Ɗiɗi on e piiji harmirɗi sabu ƴiiƴam fiilayeeru. O wi at-talaqu, ko acciteede. Sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayeeru accitataake. Ko heewi kon no yimɓe nde ɓe accita sonnaajo ɓe tefata ɗum koy. Ko waɗi ko réaction, ko fewndo waɗiimo ko metti, mi hakkitiima. Wala e calculde ene, o fewndo ɗo himo laaɓi, ka himo wondi e ƴiiƴam. No gasa, ara mo andi mo laaɓi, no gasa kiikiiɗe, mbaldi foccino. Kono andi hay si mo laaɓi, tawi ɓe yiidi e ngal laaɓal ɗon, andaaki so ƴetti reedu ma ƴetta reedu, o haanaaka accitere ɗon fewndo ɗon. Ko accitande bidi'a haray. Idan sonnaajo wonɗo yiɗi ƴiiƴam no harmi accitugol mo li qawlihi ta'ala, sabu konngol na towɗon ka o wi, "Fa talliquhunna li iddatihinna, fa talliquhunna li iddatihinna," acciteeɓe fewndo edda maɓɓe on. Ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o sifino ko honɗum woni ɗum ɗo. O wi, ɓay Abdullah ibn Umar, wa qawli sallallahu alayhi wa sallama, li Umar, Nelaaɗo maakani Umar ibn Khattab, lamma tallaqa ibnuhu Abdullahi imra'atahu fil haydi, saanga nde ɓiɗɗo Umar on wiyeteeɗo Abdullahi acciti ɓeyngu muɗum, fewndo ka ɓeyngu makko fiilotoo ɗon. Nelaaɗo maakani Umar, "Murhu, yeeto ɓiɗɗo ma on, Abdullahi, fal yuraji'ha, yo artir sonnaajo makko on." Hadis o wi, "Summa yumsikuha," o jogito mo, "hatta tathura," haa o laaɓa, "summa tahiidu," o fiilo, "summa tathur," o laaɓa. "In sha'a amsaka, wa in sha'a tallaqa, fa tilka al iddatu allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa'u." O wi ko ɗum ɗon Allah yamiri yo sonnaaɓe en accite, ko hara hiɓe laaɓi, laaɓal ngal tawata gorko on yiidaali e makko e ndaɗɗudi. Si mo faala yo accito on tumaati non. Ko an ko anndi toon. O wi yo artir mo. Wi mo yo artir mo. O jogi, o wonda e makko ɗon haa o laaɓa e ɗan ƴiiƴan ɗan, o acciti mo e mum. O wonta ɗon kadi haa o yi'a ƴiiƴan goɗɗan ngoo, o laaɓoya non. So o laaɓoyi ɗan ɗon ƴiiƴan, on tuma si mo faala, o jogito ko ɓeyngu makko, ɓay ko accitande aranere nden. Si mo faala, o accita. Kanko anndi. Amma yalli nden accitande nde kontata ka nde kontataake, en yewtoyay ɗum ɗon tuma hewtoɗen ka dambugal fii cerle, en wowloyay ɗum ton, inchallah. Tati e piiji harmirɗi haɗaaɗi sabu ƴiiƴam fiilayeeru ma ƴiiƴam jibingol, assalatu ko julde. Daganaaki sonnaajo wonɗo e fiilaade ma wonduɗo ƴiiƴam jibingol, daganaaki ɓe ka ɓe juula julde wo julde. Woni ko julde farilla, woni ko julde naafe. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama li Fatimata binti Abi Hubayshin. Sabu ko Nelaaɗo maakanno Fatima bintu Abi Hubayshin, o maaki, "Idha aqbalatil haydatu," si fiilayeeru ndun ari, fewtiti ndu ari, "fada'i salata," accu juulugol. Holli wonde sontin wonde ƴiiƴam fiilayeeru o juulata. Nene men Aisha o maakino kadi meɗen yamirteno yoɓugol korka kan, kono men yamirtano ko yoɓugol julde nden, mana fewndo ka men fiiliɗo. Nayaɓum ɗum, e harmirooji sabu ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam korka, ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol, as-sawmu korka. Daganaaki mo kanko wonduɗo e ƴiiƴam fiilayru ma ƴiiƴam jibingol, daganaaki mo ka o hoora. Woni ko korka farilla suumaye, ko korka naafe, ko korka gatte, ko korka kaffara, ko korka fodoore, dagaaki. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu Laaɗo ko maaki, "Alaysa ihdakunna", ene laataaki goɗɗo e mooɗon, "idha haadat", si o fiilike, "lam tasum", o hoorata, "wa lam tusalli", o juulata. Qulna bala, ɓe inni ko noon tigi. Idan holli wonde noon sallallahu alayhi wa sallam, holli ɓe ɗo wonde si on tigi no fiilaade, wona yo hoor, wona yo juulu. Jowaɓum ɗum, at-tawafu ko wangagol ka suudu Kaaba, tarago suudu Kaaba, woni ko wangago hewtirgo, woni ko wangago umra, woni ko wangago hajju mawngu, woni ko wangago waynorgo. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Aisha radiyallahu anha, sabu ko Laaɗo maaka noon ene men Aisha, lamma haadat, saanga o fiili noon, o maaki, "If'ali ma yaf'alu l-hajju", waɗu ko hajjoowo on watta kon fow, "ghayra an la tatufi", si wonaa tun wota a wangu, "bil bayti", ka suudu, "hatta tathuri", haa laaɓa. Ɓe fokkiti, ɓe harminani hajju, hajjatul wada, ɓe yahi haa nokku goo, e neene men Aisha, o yii ƴiiƴam makko ɗam. O wi, "E Nelaaɗo, ndaari ko mi heɓi. Mi yii ella an o." Laaɗo maaki, "Waɗu ko hajjo on watta kon fuu, so wonaa tun wota wango ka suudu Kaaba haa tuma laaɓuɗaa." Jeego on, e ko haɗa kon qira'atul Qur'ani, janngugol Alqur'anaare nden, wa huwa qawlu kathiri min ahli l-ilmi min as-sahabati wa tabi'in, ɗum ɗo ko konngol heewɓe e joomiraaɓe gannde ɗen, tuggi ka sahaabaaɓe haa ka taabi'ina en, wa man ba'dahum, e ɓen arɓe ɓaawo taabi'ina en, wota o janngu Alqur'ana on, fewndo ka woni e yiide règle ji makko ɗin ɗon. Lakin kono, idha ihtajat, si o hatonjini, ilal qira'ati, faade e janngugol, ka an tahtaja ila muraja'ati mahfudiha, wano jooni so hatonjini e reftagol ko o hunjinoo kon, hatta la yunsaha, fii wota ɗum yejjite, ɗum ɗon hara no dagi ka o jannga. Aw ta'lim al banati, ma o hatonjini e janngingol jiwɓe maɓɓe, e jiwɓe ɓen fil madarisi ka janngirɗe, ka duɗe, ka lekkolji, aw qira'a wirdiha, ma o janngugol e ko o happanno hoore makko. Wird ko ko neɗɗo taƴani hoore mum sasire. O inna ñande wo ñande mi jannga e juzu ɗiɗi. Mo fiɓi ɗum ɗon wonde ɗum ɗon ñande wo ñande o heɓa juzu ɗiɗi. Ñande wo juzu ɗiɗi. Si ɗum ari tawi mo fiili mo wowuno ɗum juzu ɗiɗi, juzu ɗiɗi ñande wo ñande. Ɗum ɗon kadi aray mo waawi janngude. Ɓe inna ittakhadha wirdan. Oɗo wirdu wona ko yettotooɓe en pooɗata jikirire kon. Ko kala ko waɗɗa tawa jemma be a waɗay, ma ñallal be a waɗay, ma yontere be a waɗay, ma lewru be a waɗay, woni wirdu, puisque aray si hewti tun, aray joli, iwa kadi arta kadi. Haray jaza laha dhalika, ɗum ɗo no daganimo. Wa in lam tahtaj, fala tagra. Si o hatonjina hay so janngal yo accu ɗum. Kama qala bihi ba'du ahli l-ilmi, wano yimɓe yoga e yimɓe gandal wiiri non. Kono ko selli ko mo waawi janngude fewndo wo fewndo. Mo waawi janngude Alqur'ana, ko memugol Alqur'ana on, ko ɗum ɗon woni ko haɗa ko. Jeɗɗi, e toŋaaɗi ɗin, massul mushafi, ko memugol kaamil on. Kanko wonɗo yiide ƴiƴam fiilayeru, ma wonɗo yiide ƴiƴam jibingol, wota ɓe memir juuɗe maɓɓe ɗen kaamil on. Li qawlihi sallallahu alayhi, li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi'i, "La yamassuhu illa al-mutahharun." Memata Alqur'ana ne si wona laaɓuɓe ɓen, laɓɓiniɓe ɓen. Ko faanda ɗo mutahharun, laɓɓinaɓe ma laɓɓiniɓe ɓen, ko salligiɓe ma taamiɓe. Woɓɓe goo yaari, wano Cheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, e ahlu zahir, ɓe wi ko faanda ɗo, ko julɗo wo julɗo. Ani julɗo fof no laaɓi. Woɓɓe no wi ko faandaa ɗo ko malaika ɓen. Kono go konngol ɗon no woɗɗiti. Woɓɓe ni ni julɗo ko laaɓuɗo. Ko woni soɓi ko keefero. Innamal mushrikuna najasun. Ngam ɓe inni kamɓe no sella ka sonnaajo wonɗo yiide ƴiiƴam fiilayeeru, ma ƴiiƴam jibingol ka o mema kaamilu on. Jooni noon sukaaɓe men ɗo buus wonɓe hunjinde Alqur'an, jannginooɓe jiwɓe ɓen, ko ɗum ɗo ɓe woni ɓe yeetaade. Ko ɗum ɗe lande no sonjinmi haa mi e Cheikh Ndiare. Ɗo, ustad amen ɗo inni, minen hay si minen wonde e ƴiiƴam fiilayeeru, koye men memu kaamil on, wosi men watta ɗum ɓe yaltine men. Ani ɓe impose kadi e hoore ko be o mema. Woɓɓe noon haray ɓe hésiti, nandi ɓe heɓi fatwa, karamokoɓe goo ɓe inni, wiɓe ɗum dagaaki. Jooni noon wi karamokojo on, ɓay kanko noon o yaari, o inna ko be. Ko yonaade yontere ko son jiwɓe goo ko ɓe noddin ɓe inni, "Ah, ustad amen den wo, si men memata kaamil on, ta men yaa toon." Ko no men watta? Ndaɓɓe karamokojo goɗɗo goo. Idan fii an a suɓike ngol konngol ɗon, wota imposé yimɓe ɓen jooni ko be ɓe suɓo ɗum. Jooni e nder karamokoɓe ɓen, e nder 100 ne, 99 no yaari wonde o ɓe memata. An a ƴetti gooto on ko wowli kon. Ella ala, ala wa ƴettude. Wona ɗuɗugol ngol, ɗuɗugol ngol tindina wonde haray ko ɗum woni goonga. Kono ko ɗon ɓernde ɓurta waalaade. Ko ɗon ɓernde ɓurta waalaade. Jooni, an si tawi ko ngol ɗon konngol, selungol ko ngol ɗon ƴettuɗa, kon ta farlu ɗum e hoore ɓiɓɓe julɓe ɓen. Ena jooni ko be fof gomne ɗum jaɓa ɗum. Ɗum ko Allah non. To ɗo ko ɓuri feeñude kon ko salligiiɗo. Jeetati on e haɗaaɗi ɗin sabu fiilayeeru ma ƴiiƴam jibingol, dukhulul masjidi wal labsu awi lubsu fihi. Naatugol ka juulirde e neeɓugol ton, jooɗoo ton. Sonnaajo fiiliiɗo, naatugol ka juulirde o jooɗoo ton, ɗum ɗon kadi dagaaki. Ɗo men, Cheikh Albani kanko yi'aali ella e muɗum. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sa maako laɗo ko maaki, "La uhillu al-masjida li junubin wala haidin." Mi daginanta juulirde nden wonande wonduɗo e janaba ka o naata ton o jooɗo, wona fiiliiɗo kadi o naatugol ton o jooɗo. Oɗo hadis, ko Abu Dawuda no filli mo, ndaare ka takhriji ley. Ibnu Khuzayma no sellini mo, addi mo ka sahih makko. Ibnul Qattan, Manna al Qattan, kanko kadi mo wi hadis on himo moƴƴi. Ko noon Ibnu Sayyid Nas wi hadis on himo selli. Cheikh Albani maaki hadis on himo loyi. Kono ɓeeɗo, ɓe sellini hadis on. Madama ɓeeɗo sellini hadis on, haray no waawi yonire ɗum, ɗum hara sonnaaɓe wonduɓe ƴiiƴam fiilayeeru ɓen, ɓe naataali ɓe jooɗi ka juulirde. Wa li annahu sallallahu alayhi wa sallam, e sabu wonde kanko Nelaaɗo, kaana o woniino, o laatunake yudini himo yurnora, ma himo, adna yudini ko ɓattingol, himo ɓattina ra'sahu, sala makko on li Aisha, on nene men Aisha, wa hiya fi hujratiha, tawa nene men Aisha no ka konkuhum mum ma ka chambre muɗum, faturajjiluhu, o peeña mo, o mottini, o ɓoosita sukundu makko ndun, feewnita sukundu makko ndun, peeñugol. Wa hiya haidun, hoore kanko le, Aisha himo wondi e fiilayeeru. Wa huwa hina idin, tawi kanko Nelaaɗo on tumaati mujawirun fil masjidi, imo ko hoɗidi e, mo ɓattondiri e juulirde nden, chambre ji makko ɗin no takkondiri e miiru juulirde nden. Jooni noon himo, kanko Nelaaɗo mo ufini ka juulirde, o ara noon utta fenêtre on, o naɓa hoore nde nder ton, nene men Aisha peeña mo, moƴƴintinana mo sukunu ndun, imo nder ton. Wa kada, laala ɓe ƴetti ɗum ɗo wonde si tawi no hara, no dagantano, debbo wonduɗo e fiileere o naata ka juulirde, au lieu Nelaaɗo yahugol yurnoyo tun, naɓa hoore nden ton, o peeña mo, inen tun ari ɗo, ar peeñanami ɗo hoore nden, ma réglinami ɗo sukunu ndun ɗo. Kono tawde o wiyaali mo yo naatu ka juulirde, kanko Nelaaɗo mo ka juulirde mo ufini ton, o yahu o yurnori, naɓiri hoore makko nde nder ton, o ya peeñani mo sukunu ndu, holli wonde ɗon ɗon ɓe waɗi istintaji ɗon wonde dagaaki ka sonnaajo wonduɗo e fiilayru naata ka juulirde. Wa kadha yahrumu alayha al-mururu fil masjidi in khafat talwithahu, fa in aminat talwithahu lam yahrum. O wi ko noon kadi daganaaki sonnaajo on, no harmi e makko o taƴitugol, o rewa ka juulirde, o taƴita, o feƴƴa, si o huli, wota o moddin juulirde nden ƴiiƴan. Amma si mo hooli wonde o moddinta juulirde nden ƴiiƴan, haray harma e makko taƴitugol, naatira ɗo, yaltira ga. Ko naatugol jooɗo woni dagaaki. Taban jooni, ko sonna ɓe hiwitorta fii laaɓal, hara ƴiiƴan ɗan hewtaali conci maɓɓe ɗin, hewtaali leydi ndin, no woodi jooni, ko ton on no woodi, kono hari zaman on naani way. Hari ɗum ko probléme moɗo na ɗum sonnaajo, ko honno heɓirta ko kalira ƴiiƴan makko ɗan, hara ƴiiƴan ɗan hewtaali e ndaɗɗudi, hewtaali e conci, hewtaali, hewtaali. Si ko jooni ɗum ɗon probléme alaa fewndo ɗo, protection on no woodi. Bi maana no sella ka o taƴita, ɓay hay wonduɗo e janaaba. Tayre janaaba nden no tiiɗi ɓuri tayre ƴiiƴam fiilayeeru. Hay wonduɗo e janaaba no sella ka on tigi o taƴa, illa abiri sabili. O rewa ɗo jooni, o naata ɗo, o feƴƴa, o yaltiroya ga. Ko argol jooɗo, no woni dagaaki. Ma mo yeggiti goɗɗum, ka juulirde ma goɗɗo nela mo adanin, paɗane no ka juulirde, o naata, ƴetta paɗɗen, o yalta. Ɗum ɗon, wonduɗo e janaaba no dagi, wonduɗo e fiilayru no dagi. Kono naata jooɗo, la, ɗum non woni ko haɗa kon. Al mas'alatu al khamisatu, mas'ala jowaɓo on, ma yujibuhu al haydu, ko fiilayeeru waɗɗinta kon. Honɗum fiilayeeru waɗɗinta? Fiilayeeru no waɗɗina piiji arayɗi ɗo ɗin. Ara non ɗum, yujibu al ghusla. Fiilayeeru no waɗɗina lootagol no longal lootorte non. No waɗɗi sonnaajo heɓuɗo ƴiiƴam fiilayru haa ƴiiƴam ɗan lanni, taƴi, o laaɓi, no waɗɗi mo yo looto. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo kam maaki, "Da'i salata qadra al ayyami allati kunti tahidina fiha." Accu julde nden embere balɗe ɗe laatinoɗaa hiɗa yi'a fiilayru e majje, ɗa fiilo e majje. "Summa ightasili", si ɗen ɗon feƴƴi, on tumaati lootoɗaa, "wa salli", juula. Ɗimmun ɗum, albulugu, kelle fuye. Si jiwo, o yii ƴiiƴam fiilayeeru, aranan ɗan, haray ɗum ɗon waɗɗini wonde o hellifaama, tindini wonde ko hellifaaɗo. Li qawli sallallahu alayhi wa sallam, sabu Nulaaɗo ko maaki ɗon, "La yaqbalu Allahu salata haidin illa bi khimarin." Allah jaɓata julde fewndiiɗo fiilagol sonnaajo, jiwo fewndiiɗo fiilagol, si wonaa hara mo waɗi tiggaare, so o juuli. Illa bi khimarin, si wonaa hara o tiggi haa moƴƴi, o suuɗi ɓanndu makko ndun, so o juuli. Faandaaka ɗo, ko Allah jaɓata julde fiiliiɗo, sina waɗo tiggaare. Aslan fiiliiɗo na yo juulu. Ɗo ko fewndiiɗo fiilagol, o fiilike, anndaama jooni o woni hellifaaɗo. O ɗo si o laaɓi, o juuli, si o tiggaaki, Allah jaɓata julde makko nden. Waɗi o woni hellifaaɗo. Faqad awjaba alayha as-sutrata, Allah waɗɗini e hoore makko suuragol ngol, ma tiggagol ngol, bi husulil haydi, sabu heɓugol e fiilayeeru ndun. Fa dalla, ɗum tinini, ala anna taklifa, wonde kelle fiye on, hasala bihi, heɓori sabu ndu fiilayeeru ɗo. Wa innama yahsulu dhalika bil bulughi, ɗum ko heɓorta ko kelle fuye. Tati on, al i'tidadu bihi, ko eddinorgol fiilayeeru ndun. Fa tanqadi al iddatu fi haqqi al mutallaqati wa nahwiha bil haydi. Edda accitaaɗo no lannira e sabu fiilayeeru ndun. Liman kana tahiidu, wonande sonnaajo fiilotooɗo. Sonnaajo fewndiiɗo fiilagol. Himo e période, himo yi'a ƴiiƴam fewndo ɗon. Ɗum ɓorde ka on tigi heɓi duuɓi 9, Ɗon haa telen duuɓi 60. On période ɗon, ko fewndo fiilagol. O ɗo si moodi makko accitiimo, wonaa lebbi o edinorta de. Si tawi na o reeduujo, kanko ko fiila yeeruuji ɗin tati o konta, ƴiiƴe ɗen tati o kontata. Enen no ko wiyata ko lebbi, lebbi tati. La, lebbi tati. Ko yummiraawo accitoɗo fiilagol fes. Si moodi mum accitii ɗum, on ɗon ko lebbi tati. Jiwu, kun fuɗɗaaki yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Si kun jombaama, moodi makko kun accitii kun, ado kun fuɗɗagol yiide ƴiiƴam fiilayeeru, kun ɗon kadi ko lebbi tati kun eddinorta. Amma fewndiiɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, kanko eddaaji makko ɗin ko ƴiiƴe ɗen o limata. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi'i, "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in." Accitaaɓe ɓen yo ɓe habbo e hoore maɓɓe, ta ɓe jombe taho, haa ɓe yi'a ƴiiƴam laabi tati. Woɓɓe no inni ko fiilayeeruuji, woɓɓe inni ko laaɓal. Kono ko ɓuri sellude kon ko fiilayeeruuji. Yani, thalathu hiyadin, ko faani ɗon ko fiilayeeruuji tati. Nayaɓun ɗum e ñaawooje ɗen, al hukmu bi bara'ati rahimi fil i'tidadi bil haydi. Ko ñaawugol wonde ranga sonnaajo ɗum ka boobon waalotoo ɗon, wonde no hisi. Wonde boobo alaa ton. Si o eddinorii fiilayeeruuji ɗin, so eddinorii fiilayeeruuji ɗin ɗi tati ɗi timmi, haray ɗum ɗon ñaawaama wonde o aldaa e reedu. Edda timmi, haray himo waawa okkitireede. Si ko ndarndeteeɗo, lafsindeteeɗo, so fiilike nde wootere, o laaɓi, ɗum ɗo ñaawete wonde o aldaa e reedu. Maana jooni, si tawi miɗo jogii jooni korɗo yette sojo jooni e piide misal. Mi yeeyii mo goɗɗo, maa mi okkii mo goɗɗo. Tawi no hara miɗo taarii mo. Meɗen wondude e ndaɗɗudi. So hendike mo, tawa hendi mo tun, kan kadi o watta mo e ndaɗɗudi de. Yo waɗ mo istibra. Istibra, on ɓay on tumati hari na laboratoire ji woodi, na écho woodi, na ɗin non piiji, ko habbagol haa o yi'a ƴiiƴam. Yo habbo dey. So o yii ƴiiƴam o laaɓi, o ina, "Haa, a ɗo, alhamdulillahi, ko miran hun, ko waɗora ari." Maana fiilayeeru ndun no holla wonde sonnaajo na sowiiɗo. Ko wano non jooni, si bandi yani e debbo, debbo jombaaɗo. Ma'azallahi, en tori Allah yo Allah dandu ɗum. Kono si tawi jooni bandijo yani e debbo, jeenii mo, waɗi mo zina. Tawi debbo on e no, moodi makko no ɗon. Moodi makko na yiide e makko ɗon tawa. To tawa hara ko bandir nun aawi ton kon fuɗi. Haa o yi'a ƴiiƴande wootere. Idan yiigol mo ɗon ƴiiƴande wootere holli wonde ranga makko on no hisi, yani huunde alaa ton, ko vide. Ko ɗum o faala wiide ɗo, o wi'i tanbihu, idha tahuratil haidu awi nufasa. Tawi aɗo en ari tanbihu on taw gayniten non. Jooni en anndi, ko non jooni si tawi sonnaajo yiidaama e muɗum, kono hara ko wonaa e annuye, ko e jiɓiliɓi. Jooni, goɗɗo accii ɓeyngu muɗum no waali ka danki muɗum, o yahi, ɓeyngu makko iwi ɗon, sonnaajo goo ari waali ke ɗon, ɗaanike. Ɗon wano haajuuji ni, sonnaaɓe ɓen, ɓe waalay defude, ɓe ɗum. O ari, mo waali, mo ɗaani ɗoyngol mayde. Ƴeete soojo on aroyi tun, sikki ko ɓeyngu muɗum, yani e muɗum. Kutu, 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 kutu. Nde debbo maƴƴoyta tawa wurin haaju huntinoke fayda. E, ko on bo, ko an on boni? I? Wona Hajja Kaari. Hajja Kaari de. Oɗo wiyete wat'u shubha. Yiidigal kono ko jiɓi liɓi. Na ko anniya. Oɗo kadi si ko jombaaɗo, moodi makko na yiidu e makko haa o yi'a ƴiiƴande wootere. Idan ɗan ƴiiƴan ɗon on no haydu ɗon, ko ɗum ɗon o wi'i no holla e ñaawooje fiilayeeru, hollay wonde hii o ƴettaali reedu. Yalli jooni en yonira e échoji ɗin e testji ɗin, e test grossesse o, si tawi en ɗum waɗaama, ɓe holli wonde o alda e reedu. O, en ƴettay ñaawoje ɗen ga. Joni yo habbo, moodi makko yo habbo taw ha o yiya ƴiƴande wotere. So ƴiƴande wotere, o andi ko awano kon fuɗaali. Tambihun o wi andintinnugol. Idha tahurat al haidu aw an nufasa qabla ghurubi shamsi, si tawi debbo fiilinoɗo, ma debbo wonduno ƴiƴan jibingol, si ɓeeɗo ɓe laaɓi ado nange mutude, tawi no yoni ko ɓeru darɗe jowi ko juulete, haray lazima ha waɗɗike mo an tusalliya, nde o julta az-zuhra wal asra min hadha al-yawm, o juulugol fana e alansara ngal ñallal ɗon. Sonnaajo, emo wonno règle ji makko ɗi ha 18 heures fayde 30, o laaɓi fewndo ɗon. Tawi lutti ɗon e nange mutugol beru darɗe joyi petti ko juulete. Haray no waɗɗimo yo juulu fana o alansara o, yo looto o juula fana e alansara. No gasa ko ɗo e gan lootugol hara nange muti, kono haysi ko ɗum, ko be o juula fana on e alansara on. Woɓɓe no inni ko si tawi ko si o lootike, tawi no o lootike o gayni, salligike, tawi no lutti ɗon beru darɗe joyi ko juulete, ɗon waɗɗotomo fana e alansara. Amma so ɗo yo looto haray nange muti, ɓe wi haray ɗon waɗɗaki mo juulugol fana o alansara o. Ko ani ɓe laaɓal ngal kontete, ko tuma laaɓal ngal gasi noon si konte ko lutti ko. Si tawi ko lutti ɗon kon ko darɗe nayi, ɗum haray ko alansara on tun fana on laawike. Si ko darɗe jowi, yo juulu fana darɗe nayi, o fuɗɗo alansara darnde, ko lutti kon timmina ɓaawo nange muti. O wi, wa man tahurat, mo laaɓi kadi, minhuma e kamɓe ɗiɗo, filino ɗon e wonɗo ƴiiƴam jibingol ngol, qabla tulu'il fajri, ko adi fajiri ndi ƴellitaade. Lazima ha waɗɗike mo an tusalli al maghriba wal isha, nde o juulata futuro on e geeƴe ɗen, min haadi leyla o jemma ɗo. Si no lutti ɓeru darɗe jowi, ɗon e fajiri ndi feeru, o juulay futuro on darɗe tati, o juula geeƴe ɗen, o fuɗɗora ɗe darɗe ɗiɗi geeƴe ɗen, dan ko lutti kon o timminoya ɓaawo fajiri ndi feeri. Si lutti ɓeru darɗe nayi pet, o juulay futuro o geeƴe o, ka madhab Imam Malik no luutondira. Woɓɓe inni, o juulay futuro on darɗe tati, o salmina, o fuɗɗora geeƴe ɗen darnde wootere, fajiri ndin feera, o timmina darɗe tati, ɓaawo fajiri ndin feeri. Ɓay si a heɓi darnde wootere pet e nder julde nden, ka nder waqutu, hay si ko lutti kon, ɓaawi waqutu o lanni, si gaynitoyɗa haray woni ko totta. Yo fuɗɗo tun, tawa waqutu o yaltaali, heɓa darnde, tawa waqutu o yaltaali. Woɓɓe inni, si tawi ko darɗe nayi pette lutti, si ɗen darɗe nayi ɗon, ko geeƴe ɗen jeyi. Donc, geeƴe ɗum o juulata, futuro on alaa. Futuro on heɓaali. Ko addi ɓe yeddondirgol, on waqutu lutturu ɗon hakkon ɗon e fajiri ni feerugol, ɓerɗen darɗe nayi ɗon. Ko hombo jogii priorité on waqutu ɗon? Ɗeɗo julɗeele ɗiɗi. Ko futuro on, ɓay ko on atti, kaa ko geeƴe ɗen, ɓay ko ɗen fewndi. Mo wi ko futuro on jeyi. Futuro on ƴette e darɗe tati, kañum ko mum geɓal mum ngal lanni. Geeƴe ɗen no waawi hendaade on darnde luttude nde on nden fuɗɗora nden ɗon timmine ko lutti kon ɓaawo fajiri ni feeri. Woɓɓe ni non, non, ɓay ko geeƴe ɗen ɓuri ɓattaade waqutu on. Idan ko geeƴe ɗen jeyi on waqutu ɗon. Idan si ko geeƴe ɗen jeyi, si ɗe ƴetti luttata. Geeƴe ɗen ko darɗe nayi. Ko lutti ko ɓer darɗe nayi. Sa jooni non geeƴe ɗen, futuro heɓa on. Jooni mana futuro on, waqutu mum on yawtuno, tawi sonnaajo on ko fiiliiɗo. Kono ƴettugol ngol konngol ɗa, wonde haray ko yiɗi sendu, fuɗɗora futuro, ɓay wonte juulta geeƴe ɗen, o juulaali futuro. Ko futuro on o attoto. So juuli futuro on, lutte darnde wootere. Nde yo fuɗɗo nen noon geeƴe ɗen. To bango masala yeddondiraaɗo, woɓɓe nani hay si ko habbira ngon tun lutti. Ɗon e naange ngen mutude, ka fana e alansara, hara en waɗɗimo ɗi ɗi noon. Kono ko selli kon ko darɗe jowi. Sino timmi darɗe jowi, haray fana o, alansara o, o laaɓi ka waqutu loro majji. O juula ɗi kanji ɗi ɗi noon. Si ko berdaɗe nayi petti lutti, haray fana on kañum laawike, on non o juulatama, ko alansara tun o juulata. Ko noon kadi ka subaka ɗo, ka fajiri, si berdaɗe nayi no lutti, o juulay futurowo geeƴe wo. Si ko gaanin darɗe nayi, ko berdaɗe tati, haray ko geeƴe ɗen tun futuro on kan haray o tawno himo fiili. Li anna waqta salati thaniyati, sabu waqtu julde ɗimmere nden, waqtu li salati l ula, ko waqtu wonande julde aranere nden fi haalil udhuri ka alhaali nganto. Wa bihi qala al jumhur, ko ɗum ɗo jumhur e wi, Malikun wa Shafi'i wa Ahmadu. Ko ɗum ɓe ɗo fof ɓe wi. Ɗo men ndesen gayne ɗum nani. خلينا نتوقف هنا إن شاء الله، نكمل الباب في الدرس التالي إن شاء الله. Hare darɗe wona ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo. Yo Allah arsu mon kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, yo jaɓa en ko wonno e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ande ala ne? Joni ko andintinten ɗon wonde haray lande, falar landal wo ko yo windu. Annen ka darsuji wona townugol kollum. Gasara woɓɓe goo annda, kono wasi no jannge ga lande, lande ɗuuɗa, o jiiɓo ko, ani ko honno lande ɗe wona jaaboreede. Ko yon tigi windu. Si ko français on tigi waawi yo windu ɗum ɗon, si ko arabe on o waawi yo windu, si ko pular, ella ala en heɓay ko wallito en fi janngol ngol. Kono na townugol kollum. En faami ɗum ɗon? E woɓɓe eni jooni, o gorko arɗo accunoɗo sonnaajo muɗum, o ari, a o tawi toon sonnaajo goɗɗo, kono tawi mo hawji, o heɓaali tefugol, o yani e makko ɗon. Hono ñaawore makko kanko ɗon, ko watu shubha, aray bakkaatu ala. Wala bakkaatu, wonno o annda. "Wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula." Ɗo ko annda kon, ko falji kon, o nangitirtaake. Ɓe wi jooni noon, si tawi ɓiɗɗo heɓike ɗon, si tawi wona sonnaajo ƴettaaɗo few, si ɓiɗɗo heɓike ɗon, ɓiɗɗo on askintinte e makko shubha. Madama ko shubha, en haykata geyngol ngol few. Naam. Amma noon si ko ɓeyngu goɗɗo, ɗum ɗon mi annda. Iskal molna ɗum e muɗum hare. Naam. Woɓɓe landi ɗo suɓugol asewe tun hoora. Laaɗo maaki wota on hooru asewe tun, sina ko Allah farle hoore mum. Nas hadis. Ta on suɓu asewe tun hooron, sina hara ko Allah farli e hoore moɗon. O ari hadis goɗɗo goo inni, si tawi goɗɗo e moɗon woni o hoori e asewe on, ko yo taƴu. Si o heɓaali ko taƴira, o wi hay si ko ɓokko leggal yo ƴakku. O moɗa, o taƴa. Almi wona on tigi hooru, suɓugol asewe on tun. Ko honto yeddondira? O taman Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam arno tawi sonnaajo mo sikko Juwayriya, himo hoori e asewe. O inni, "Ene, a hoorno hanki?" O inni, "Oye." "Ya anni hoorugol janngo e ala?" O inni, "Oye." O inni, "Awa taƴu." O wi ɗon, "Ta on hooru asewe tun, si wona ko Allah farle hoore moɗon." Ko on to yeddondira ko si tawi asewe feppondiroyi e ñalaaɗe hooreteɗen, wano wiyen Arafa. Arafa feppondiri e asewe. Ñande 9, donkin feppondiri e aseweere. En hooray fi anniyagol jooni ko 9 donkin on. Fi hoorugol Arafa. Ii, jumhur en wi hii. Ƴettoɓe zahiru ɓen, ɓe inni hay ɗon hoorataake. Cheikh Albani e Zahiriyankoɓe ɓe inni hay ɗo na yon tigi hooru. Si na ara on tigi ɓeydoyay ñallal goo. Kono ɗum ɓeydata ko ñallal goo, parce que ñalla heedo ɗon ko ñande, ko julde. Hoɗo ko ñande julde no harmi. Ɓe wi a on tigi hooru e juma o. Ñande jeetati o watta ɗo ñande jeenayi. Wala kono si tawi ko ɗum ɗon on tigi hoorali fi asewe. Ko o hoori ko fi ñande Arafa. Ko woni koko feppondiri. Kono noon si tawi on tigi hoorde jooni korka Annabi Dawuda kam. Hoora hannde acca janngo. Allah waɗoy feppondiri e juma on ko ñande hoorata. E asewe on la afan, juma on ko ñande o taƴata. Asewe on ko ñande o hoorata. Ala on ko ñande o taƴata. Tenen on ko ñande o hoorata. Talata on o taƴa. Alarba o hoora. Alkamisa o taƴa. Juma o hoora. Asewe o taƴa. Wona noon aroyay e yontere goo tawa ko asewere nden e hoorata, yontere ndeya tawa ko asewere nden o taƴata. Si ko ɗon kadi feppondir haray ella ala, ɓay haray no woodi sabu wona huulangol asewe on tun. Juma tun huulantaake, tenkite kañum tun hoore, asewe tun kadi tenkitataake kañum tun hoore. Wa billahi tawfiq. E jongalleejo wi'o ɓeynguure mum nden, "Kala e mooɗon tamuɗo juuɗe juuli, haray mi huɗi on tigi." On ɗon ñaawoore makko. Ndin kuddi ɗon, ndi yaata e nokku. Yani jooni, yani oɗo ko jon galle, mo faama moƴƴi e masalaji diina ɗin, mo ƴetti ko feeñi kon e mazhab Imam Malik, Malikiyankoɓe enen wontirɓe hirnaange ga ɓen, hiɓe yi'i wonde juuɗɗen koye ɗe accite ka juulugol. Wonde accite juuɗɗen o juula. Mahagol e riwaya wonɗo ka Mudawwana, riwaya mo jogiiɗo iskal seeɗa. Ɗum hay karamokoɓe ɓen ka e madhab aranɓe ɓen, ɓe waɗi ta'wil riwaya o. Wala kullin, sellaali e Imam Malik wonde o acciti juuɗe makko ɗen o juuli. Imam Malik ngurdam makko ɗam foop, o tamu juuɗe makko ɗen o juuli. Ibn Abdul Barr no waɗi ɗum jazm. O inni, "Ma zala Malikun yaqbid hatta laqiya Allah." No ka istidkar. O wi Imam Malik sertali no tama juuɗe makko ɗen juula haa o hawri Allah. Ko ɗum o addi kadi ka deftere makko Muwatta, nde o windiri junngo makko. Sen farli wonde Imam Malik accitino juuɗe ɗen juuli. Kono Nelaaɗo kan ko wallahi billahi Nelaaɗo accitaali juuɗe mum juuli hay ñande wootere. Alaa addo hadis selluɗo kadi. Hay gooto. Ta'wila.